Galo Sigani Maabu waali aɓe fena mo njaru. Yehi faa pooli alfajiri ɗi ndilli. Misiide nde noddina jamanu o hawri ɓe njuuli ɓe tili. Seeku Aamadu yecci mo lamndi moy jamanu. Buubu Arɗo Galo wariina? Ɓe mbii mo Buubu waraali. Oy Buubu ne celluɗo na? Ɓe mbii Buubu e celluɗo, ɗum walaa e laawol diina. Birayma Kalili Birayma, moy Seeku Aamadu, o wii mo naa, moy Seeka, miɗo ñaagi ma sabu Allah annabiijo mum. Cela e Buubu Arɗo Galo girlaajo walaa ñande fuu heɓoto Seeka. Yehi faa ɓe calmini, ɓe tilima. Seeku Aamadu lamndike. Oy salla Buubu wariina? Ɓe mbii mo Buubu waraali. Oy Buubu e celluɗo na? Ɓe mbii Buubu e celluɗo. Oy ɗum de walaa e laawol diina Allah. Birema Kalili Birema wii mo Seeka, on wii mo naa. Oy miɗo ñaagi ma sabu Allah nabiijo mum cela e Buubu Arɗo Galo. Jirlaajo walaa ñande fuu heɓoto Seeka. Jamanu o yalti 3333 Aamadu Aamadu en ɓe. Haafisi aalimi kullu fannin en ɓe. Ɓe kefti ɓe njooɗi e ley danki majlisi Hamdallahi. Ɓe kucciti e Seeku Aamadu. Homo fuu e maɓɓe ne jogii deftere mum. Wiya Allah wi, Nulaaɗo Allah wi. Ɓe kaala ko Allah wi e ko Nelaaɗo Allah wi. Heddiiɓe homo fuu nangi laawol mum hoota galle mum. Yogo yimɓe ɓe ɓe toro damal galle Buubu Arɗo Galo. Galo Siga Ñamaago soyni ɓe, ɓe njaha. Noddi ɓe, ɓe ceyi ko lam, ndaree ɗo mi lanndoo on. Ɓe ndari. Oy ono noddannoo Allah ila naanen na? Ɓe mbii kañum ya. Oy kollee kam ko Allah hokki on to misiide to. Ɓe mbii mo ɗiɗi ngone ma, ma a koɗo ma a kaanɗuɗo jeyaaɗo Hamdallahi haalta ngol konngol. O morñiti, o warti e Buubu Arɗo Galo, Amina Galo, Kuntu Nguuroori Galo, gorko mo ñaamataa gacce Galo. Oy Buubu, Buubu yimo naam. Oy to ɓe mbii Allah akubar woni salifanana Buubu. Buubu yimo kañum. Oy Buubu dimo e konngol mum. Buubu yimo haam dimaaɗi. O haami dimaaɗi, Buubu ya e baylo. Sacci o jaabi, jotti e dow labbo. Ɓilli gorko mawɗo kama juruuji mum ndarniri asamaan. O waɗɗi ndimaangu makko, kanko Galo Siga Ñamaago o jokki heen. Mo jogii hoddu ndu mo fiyana mo njaru, o wiya mo Arɗo Galo, Amina Galo, Kuntu Nguuroori Galo. Gorko mo ñaamataa gacce Galo. Boɗeejo gite, boɗeejo jereeje, boɗeejo bugeeji. Bonnoo ko baylo golli hakkunde salifana e laasara. O wi mo cokkiteere, caɓuteere, lonniteere, bolti bona laasara, ƴakkool kabaaɗi kaalol mbuyaaji, lori waaɓi koole e dugu waaɓi koole, koole nano e koole ñaamo. O wi mo siro, kondo Moodi Buubu e Koboro Moodi Buubu e Kontaka Moodi Buubu, Sira Janta, Sira Janaale, ŋaccal junngal, cakkal, cakkitingal suudu Arɗo Galo. Kuntu nguuroori Galo, gorko mo ñaamataa gacce Galo fey. Omo ɓilla ndiwmaango, am diftooma. O ɓami arde faa o tawi jamanu o kala no jooɗi nanngi majilisi Hamdallahi. O yecci caggal makko e Galo Segeñi Maabo, e Galo Segeñi Maabo on wii mo naam, o ene heddi yarde siraana, o wi miɗo heddi, o hokkam faa mi ƴakka e kukol misiide mobbo. Mi naari mo sira yartaaki e diina Allah. Nden ñalaande sira ka, Maasina wiyata danndi, enen mbiɗen foronto. Conndi mum wattete e simme. Ta a waɗi hinere ma, gite gonɗi ma njaltan. Ta a waɗi hunduko ma, gite gonɗi ma njaltan. Ngiileɗa e dow ndimaangu. Tawe huunde fof a hultata. O hebbini junngo makko sira. O tippi e hunduko makko. O hampi ɗum faa hampere nde soofi. O wi Seeku Aamadu, on wii mo naam, o wi Seeka min naatuno e diina maana, o wi kañum wiya, o wi Seeka mi yalti heen hoore e hoore ko Allah waawno ma ngaɗa. Ma laakara Hamdallahi, ma laakara Hamdallahi. Ma laakara neene, ma laakara neene, wala Hamdallahi, mi yalti heen hoore e hoore. O totti hampere sira nde, o ƴappi ɗum e kukol misiide Hamdallahi. O wi Seeka am, on wii mo naam, o wi mballude kukol ma sira, jam renti faa laakara. O yirli salsal ndimaango. Galo Segeñi Maabo ana jokki e makko no fena mo njaru e dow dimaaɗi ɗi. Ana dari e keebeeje ana jamma ko o haawi fof. Pucci ɗi njalti ngenndi. Hoɓere asamaan nanngi. Seeku Aamadu metta sanne sabu tikkere makko e tikkere Allah e annabiijo mum. O wi taballe o tappe, taballe o tappa. O wi 10000 ndimaango. Ɗi coota Buubu Arɗo Galo. Njaɓɓi ana laawol neene to, to ɓe keɓtima toon Buubu. Hakkunde ɗoon e njaɓɓi ki ɓe kaɓa e Buubu. O tewri Allah, Allah jaɓi. To ɓe tawi Buubu yettima njaɓɓi ki. Ɓe cela e Buubu Arɗo Galo o dokkaaɗo o donkanaaɗo. Pucci ɗi mbaɗɗa, ɗi kaybi Buubu Arɗo Galo. Nde ɗi ngarta nde ɓe tawi Buubu Arɗo Galo sori ley njaɓɓi ki. Noppi puccu Buubu ɓettima njaɓɓi ki seeɗa. Galo Segeñi Maabo yecci caggal mum. So ene hoɓere nanngi asamaan Allah. O wi Buubu Arɗo Galo, Amina Galo, Kuntu Nguuroori Galo, gorko mo ñaamataa gacce Galo. Annda pucci mobbo ɗi ana njokki timmaade. Buubu wii mo, Galo Segeñi Maabo, on wii mo naam, o wi to pucci mobbo ɗi njokkitimi kam, hokkete mobbo e deftere. Pucci ɗi ana njokki e makko warde. Ɗi ɓami arde faɗi faandi Buubu Arɗo Galo. Galo Segeñi Maabo soyni ɗi ɓadi mo mo. O wi Buubu, Buubu wii mo naam. O wi pucci mobbo ɗi ɓadike ma de. O wi kuti e wela takkaade, on wiyetee Faatuma Arɗo. To mi pucci ɗi njottima kam, hokkete mobbo e deftere. O jaabi mo ngol konngol kadi hiɓɓi koyɗe ɗi. Pucci ɗi ɓami arde faa njotti njaɓɓi ki. Ɗum yimɓe diina Allah. Yogo e pucci ɗi heɓa e ley yimɓe diina ɓe. Ɓe mbi Seeku Aamadu yino te tawi Buubu Arɗo Galo ɓettima njaɓɓi ki celem. Yirlayɓe keɓa e ley pucci diina ɗi. Ɓe mbi Seeku Aamadu wallata en ɗo ngonɗen jooni ɗo, njaɓɓi ki wallata Buubu Arɗo Galo. E te jiiri mo gite kaɓene makko. Ɓe mbi nande e jaɓde e wayde salaade yimɓe diina kana yeddondirde fey. Ɓe kaydi e Buubu Arɗo Galo. Ɓe ɓami arde faa ɓe paandi Buubu. Galo Segeñi Maabo yecci caggal mum. O wi Buubu, Buubu wii mo naam. O wi pucci mobbo ɗi njottike en. O heli gawƴal hokka. On heli gawƴal hokki mo. O setti ngal faa ngal landiti e ŋaccal. Omo jogii talkuru makko ñaagunde Allah haɓɓi ɗum gawƴal ngal. O dimbi ngal. Laati gaawal. Leelaaji cekki e ley gawƴal ngal. Omo jogii pilgol makko ñaagunde Allah, daaruɗe tati ngoni e pilgol ngol. O filti ngol. Jiiɗo daaruɗe, jiiɗo ɗum gite omo waawa. Kanko Buubu Arɗo Galo, Amina Galo, Kuntu Nguuroori Galo, gorko mo ñaamataa gacce Galo. O yirli tasal e ndimaango. O sooti e pucci diina ɗi. Ɗiɗiije ceeki, morle caaki, dofe yenniti, cuuso tinniti. Jappeeje caami, taltalɗi cumbi. Holni ɓe ley pucci ɗi coƴƴori caggal caggal. O sammini 3000. Kede ɗin pucci kooti Hamdallahi kirkeeji ɓoli. O tappi ɗi fati jawdi dabal misiide Hamdallahi. O wari o fooɗi ndimaangu makko dabal misiide Hamdallahi. O Seeku Aamadu, on wii mo naam. O Seeka mi yaagete ni tola a waawataa kam. A gariibu. Ati keddoɗaa waɗde ni no. So heddike waɗde ni heddortaa ko puccu diina. O yirli taltal ndimaangu makko o mori. Biraaje jeɗɗi ɗe morñani mo kanko Buubu Arɗo Galo. Ɗi ɓami arde faɗi faandi Buubu Arɗo Galo. Buubu naati e dimaaɗi. Jolla nangi asamaan Allah. Ɗiɗiije ceeki, morle caaki. Dofe yanniti, cuuso tinniti. Jappeeje caami, taltalɗe cumbi. O sammini 3000 silaama. Kedde ɗin pucci koodi Hamdallahi, kirkeeji ɓoli. O tappi kedde majji fa jawdi Hamdallahi. O wari o fooɗi ndimaangu makko damal misiide Hamdallahi. O wi Seeku Amadou, o wi mo naam. O ya Garibu, miɗo yaagini seekam, talat a waawataa kam, pati keddoɗaa waɗde nii no. Sa heddike waɗde nii, heddortaa ko puccu diina nii, mbiimaami seekam. Jam rentin en fa laakara ma, laasara neene ma, laakara neene wala Hamdallahi. O yirli caggal ndimaangu o morñi. 4000 ɗe morñani mo kanko Buubu Arɗo Galo. Ɗi ɓami arde faɗi faandi mo. Buubu sooki e dimaaɗi. Sammin 3000 silaam. Nangiri gooto daande saaya mum, 990 yimɓe jeenayo. Adondiro e damal misiide Hamdallahi. Seeku Amadou wi ɓe ceyi kola mo no woori, ɓe mbi wala no woori haa seekal. Wawi yaali waraali fof Buubu wari, koye kute kaanibol ko ɓetti, kute kaanibol ko warata, kute kaanibol ko min Seeku Amadou ngondumi. To fini beeta e janngo to Buubu yaali laakara, yen iwɗo laakara dari e koyɗe mum. Wawa salade fey, sabu mi tawri Allah ɗo ngonmi jooɗo, Allah jaɓi ɗum. Buubu nangi, ana faami mo nangi, o morñodi hen. Warti e Galo Segeño Maabo, e Galo Segeño Maabo on wi mo naam. O wi ni mbino ma, mbimami to pucci mobbo ɗi ngari fu mokkete mobbo e deftere mum. Ɗum ne to gorko songi worɓe laabi tati fu, ana haani tataɓol ngol daña ko wartidi. Nangu o ɗo ngaɗa ɗum coggu sira. Ɓe kaybi neene. Jojono laange ɓe ngari ɓe jotti neene. Buubu soyni cuuɗi neene ɗi. Difti ndimaangu o. Diwi yuddaare toccoonde ɓoccoonde o fof ndimaangu o jeegom jelgooji. Wa Allahu akbar, ko Allah tagi fu min Buubu Arɗo Galo mi yii kana laakara. To fini beeta janngo mi yiɗi ƴeewoyde ko woni laakara. Galo Segeño Maabo wi mo Buubu, o wi mo naam. O wi mo waawan naarde ngol konngol. Oy Galo Segeño Maabo, o wi mo naam. Oy nde ngartam jamma hankinde. Tawi on wakkati miɗo hoyɗa. Miɗo haalda e rewɓe Ɓuurel Ayni. Ɓe njiimi ɓe mi yiyaali ɗum ga aduna ga, miɗo yiɗi ƴeewoyde ko ɓe ngoni laakara to. Galo Segeño Maabo dari e keebeeje. Ana wiya mo Arɗo Galo, Amina Galo, Kuntu Nguuroori Galo, gorko mo ñaamataa gacce Galo, boɗeejo gite, boɗeejo jereeje, boɗeejo bugeeji, bonoo ko baylo golle hakkunde Salifana e Laasara. Ɓe naati e ley galle o, pucci ɗi njippa, joge ɗe cuppa, pucci ɗi kamta, ɗi kaɓɓa. Huɗo ko ñikka ɗi ndokka. Yehi faa kiraaɗe ɗe kirtaama. Buubu Arɗo Galo naati suudu mum. Ana jogii ko'e kumbereeje, enen mbiyata ngelooje. O yaltini ɗe. Ñaagule makko Allah na heen, ɗum o tiimnirta. O tippi ɗe dow, ɗe ngarti e leydi. Galo Segeño Maabo ana fiya njaru. Oy kaalne kam ko wiyata subaka, ɗe mbii mo to weeti subaka janngo Buubu Arɗo Galo a maayo. Oy mi nani kam, mi wiyal mi jaɓi, sabu ɗum taƴori won kam wala junngo ɓinngel Aadama. O ɓamti ɗe, o tippi ɗe dow, ɗe ngarti e leydi. Oy kaalne kam ko wiyata subaka. Koye ngelooje ɗe mbii mo Buubu Arɗo Galo, to weeti subaka janngo a maayo. Oy mi nani kam, yo Allah mi jaɓi de. Mi taƴori won kam wala junngo ɓinngel Aadama. O nangi e koye ngelooje ɗe, o fani e majje, o tutti. O fani e majje, o tutti, o ƴakki goro. O fani e majje, o tutti, o tippi ɗe dow. Ɗe ngarti e leydi. Oy kaalne kam ko wiyata subaka janngo. Ɓe mbii Buubu Arɗo Galo, aan nde ngarata nde, aɗa wondi e Galo Segeño Maabo, a fortinaali ndimaangu o, mbiiɗa ko Allah tagi fu a yii, kana laakara. To fini beeta e janngo aɗa yiɗi ƴeewoyde ko woni laakara na? Oy goonga ya. Oy konngol kaalɗaa ngol ana heddi. Allah jaɓi ɗum on sa'a. Ɓe mbii Buubu dimo e konngol mum. Oy ɗum kana waawi laataade walla? Janngo ngo saaki. e suudu mum. On wakkati Seeku Aamadu ana dari e ley misiide Hamdallahi nde, ana juula rakaaji ɗe, ana salmina, ana ñaagoo Allah. Sabu Allah wonani yo ngetta Allah remata. Allah wii, "Ma kana lillahi kana lahum," kala gonanɗo mo wonanan ɗum. Kanko Rabbu samawati wal ardi ma fil ardi. Omo jogii jinnaaɗo, omo wiyee Aali. O noddi ndu dari yeeso makko. O wii, "Paaboɗaa kam janngono e Galo Segeñe Maabo." On wii, "Nadde e jaɓde e wayde salaade, miɗo suusi Galo Segeñe Maabo." O wii, "Mi tewri Allah, Allah jaɓi." O wii, "Sabu so buubu ana heddii nande njaru fuu, ana heddii huyde fuu, waawataake." Nde Galo Segeñe Maabo jokki e makko, ana jogii daande hoddu ndu, ana hoɗa fuu, njimtina hayre nde e dow hoore mum. Doga sooroo ladde, to fowti nande gaaci ɗi tan o waawete. Yehi faa polel fajiri ɗi ndilli. Misiri nde noddina e dow Hamdallahi, ɓe njuuli ɓe tili. Seeku Aamadu wi, "Alsilaame Allah haa jamana e mo, yo taballe o tappa, taballe o tappa." 3333. Aamadu, Aamadu en ɓe kawri. O wii, "10,000 ndimaangu. Naaton neene, fay nde heddii neɗɗo gooto fati warta fey. Mi tewri Allah, Allah jaɓi buubarɗo Galo maayo o hannde." Nde naange Allah nge yottoto darnde gaawal, ɓe naati neene, ɓe pili ɗum, faale Allah ɗe nayi kala. Aamadu, Aamadu, o wii baawɗo fuu lima, fay a laabi 10, tawee ndimaangu dillaali ko joomum wii fuu. O ñaagike Allah, Allah jaɓii de joomum heɓan aduna e alqiyoomi fuu. Nde mbiɗaa goo o fuɗɗi ɗaɓol ngol ndimaangu jaabo, ko Allahu akbar aduna. Nokku fuu ɗo ñalaande naati aduna, yimɓe naatan, to ñalaande yalti, ñamaande naata, yimɓe njalta. Ngol konngol naati e nowru Galo Segeñe Maabo. O sorti, o yewi daro e dow buubarɗo Galo, findini ɗum. O wii, "Buubu, buubu," wii mo, "Naam." O wii, "Ta immaaki pucci mobbo ɗi nanngirte junngo." O wii, "Haam dimaali." O haami dimaali, buubu yaɓɓi baylo. Sacci o jaabi, jotti e dow labbo. Ɓami pilkol ñaagunde Allah ngol haɓɓi e hoore mum, daara tati ɗe puppiti sella. O milli ndimaangu o, diwi yuddaare toccoonde ɓoccoonde. O fooɗi ɗum ɗo damal galle ɗo. O wii, "Wela takkaade?" On wii mo, "Naam." O wii, "Fatumata ɗo yummam jam rentini en faa laakara." O yaltidi e ndimaangu o. Cilluki ana funnaange neene ɗo. Ɗo ɗo woni darnde ndimaangu o, tello waɗa cokki. To waɗi cokki ɗi nden o immo waɗa hare. O waɗi o darni ndimaangu o ley cilluki ki. Ɗi ki heddi fay ñalawma ñalluɗo hannde o. Funnaange neene. Galo Segeñe Maabo ana jogii ndarwo. Jokki e makko, wara darni ndimaangu mum. Ana dari e makko. Ana wiya mo, "Siro, kondo moodi buubu e koɓoro moodi buubu e kontaka moodi buubu. Boɗeejo gite, boɗeejo jereeje, boɗeejo bugeeji. Gonnoowo ko baylo golle hakkunde Salifana e Laasara. Moodi baaji ɗi ngari. O wii, hoto njiɗɗaa mi fuɗɗira?" O wii, "Fuɗɗir ɓaleeri." O naati kettuɗi mo e junngo ñaamo ɗi. Ɗiɗiije ceeki, morle caaki, dofe yenniti, cuuso tiniti. Jappeeje ɗe caami, taltalɗi ɗi cumbi. O tappi ɗi faɗi njawti hakke beetaye. O sammini 3000 suka jokolle. Ɗin kedde mum kooti Hamdallahi kirkeeji poli. Kedde majji rendi. Ɗi laati hoodaare wootere. Hoɓere nangi asamaan Allah. Ɗi njeyi ɗi pooɗoyi. Bambaɗo Amadou Seeku Amadou ana heen ana wiyee Njeekunna. Njeekunna haalde makko wii mo Belal Buubu, Saydu Buubu, Amadou Buubu, Bubakari Hammadi Buubu. Hoore e bugeeji daande e gurwaaɗi, Suufurla e daande Hamdu, Saafurla e daande Hamdu, Kaara Hamani e daande Hamdu, Kanduɗe e dursooɓe nebbe e ƴoogooɓe, janaale e juurotooɓe, hono laati. Tawen nde ndaweten hannde nde, a faamaali konngol ko bamma haalan maana. Mbo jam aduna. Koy Njeekunna on wii mo naam. Koy mi nani konngol ko babba ma haalani kam o, mi taƴori ngol immata ko ɗum woodi. Ɓamde beetayo hakkunde mo e Salifana Allah o. To Buubu yaali laakara, yanɗuɗo laakara dari e koyɗe mum. Yotta Hamdallahi Buubu maayaali. Koyo pucci ɗi moña, pucci ɗi moñi, ɗi ngarti e Buubu arɗo Galo. Buubu naati e dimaaɗi. Ɗiɗiije ceeki, morle caaki, doke yenniti, cuuso tiniti, jappeeje ɗe caami, taltalɗi ɗi cumbi. O sammini 3000 suka jokolle. Ɗin kooti Hamdallahi kirkeeji ɓoli. Kede majji colla fati hakkunde makko e muɗum. Ɗi njeyi ɗi pooɗoyi. Njeekuna wii mo de, Amadou mo Amadou, Amadou Seeku Amadou. Tan Belal Buubu e Saydu Buubu, Amadou Buubu, Bubakari Hammadi Buubu. Annda so tawii no Buubu maayata, enen en kotta ɗum sellata. Hay so Buubu ana maaya hannde, enen en kawrata heen. Sabu to Buubu naati pucci ɗi tan ɗi dogooji. Min ɗum haawnike kam sanne. Amadou mo Seeku Amadou wii mo wallahi, wallahi. Kuti e kaanibol ko ɓetti, kuti e kaanibol ko warata, kuti e kaanibol ko min ngondi ñalawma ñalluɗo hannde ko. Mi taƴiri konngol babbam ngol firataako, ngol fenataako. Mi taƴiri ngol mboofataa du. O haalataa kana ko Allah wii, o haalataa kana ko Allah waɗi, o gollataa kana ko Allah waɗi. Mi hoota Hamdallahi Buubu hoota laakara. O wi pucci ɗi morñana Buubu Arɗo Ba, pucci ɗi morñi. O heddi en ko 4000. Ɗi ɓameede faɗi faandi Buubu Arɗo Gallo. Arɗo Gallo Amina Gallo Kuntu Nguuroori Gallo, gorko mo ñaamataa gacce Gallo. Omo jutto bone yuɓoode hakkunde pucci ɗi. Daarooɗe ɗe aade soonde ɗe njalbita e gite yimɓe. Omo ɓilla gaawe ɗe, eɗe ceka leelaaji. O ɓilli ndimaangu, o difti ɗum. O naati e pucci ɗiɗiije ceeki, morle caaki, dofe yenniti, yuuso tinniti, jappeeje ɗe caami, taltalɗi ɗi cumbi, hoolniiɓe ɓe coƴƴori caggal caggal. O naati e pucci ɗi, o tappi ɗi. 3000 suka jokolle, ɓe cammina, hedde ɗin pucci fof, kirkeeji ɓoli e dow Hamdallahi. O nangiri gooto daande saaya mum 990 e yimɓe jeenayon. Ɗin colla fati hakkunde makko e muɗum, ɗi njeyi ɗi pooɗoyi. Njeekuna wi Amadou mo Seeku Amadou, on wi mo naam. O yahi to Buubu aɗa maaya, enen en kawrata en kanano. Nde yewti ngol ɗo ka fof Hamdallahi tawata kam. Ko to o mi hooti, mo hotta o min kam mi hooti Hamdallahi. Buubu Arɗo Gallo morñodi gooto nangi o, warti e Gallo Sigañi Maabo. Oy Gallo o wi mo naam, oy keeñam hokkima mobbo e deftere mum. Hannde ɗum hokkete mobbo e deftere mum. Gallo Sigañi Maabo wi mo pullo. Wallahi yoni. Siro, kondo moodi Buubu e koboro moodi Buubu e kontaka moodi Buubu, sira janta, sira janaale, ŋaccal junngal, cakkal cakkingal soɗo Gallo, Kuntu Nguuroori Gallo, gorko mo ñaamataa gacce Gallo. Wallahi ni woni golle dimo. Sabi noon mi yiɗi kaalden seeɗa Buubu. Oy Buubu, Buubu wi mo naam, oy ko piɗɗen ko warde ɗa hannde. A dimo am mi bambaajo ma. To laasara Allah ɓuuɓi fuu min wowi daɗɗande ma disaaje ma ɗe jooɗɗa mi jooɗo bannge ma mi jogene daande hoddu ndu. Mi fena njaru. Fenana goonga Buubu, Buubu wi mo goonga. Oy ka amde keeñan warde hannde mi naarima kelmeeji tati. Mi woowama naarde. Jooni noon miɗo yiɗi lamndaade ma seeɗa. Sabu keeñan nde nattene e neene nde. A fortini ndimaangu o. Mbiɗa ko Allah tagi fof a yii. Kana laakara to fini beeta e hannde. Aɗa yiɗi yaade ƴeewoyde ko woni laakara, penana goonga Buubu. Buubu wi mo goonga. Oy nde njottiɗen nde. Yehi faa jamma Allah o jenngi en kirtiki en tilike. Eɗen joɗɗini jenngo meɗen. A haaldi e koye kumereeje ɗe. Mbiɗa to fini beeta e janngo. Aɗa yiɗi ƴeewoyde ko woni laakara. Penana goonga Buubu, Buubu wi mo goonga. Oy nde ndaweten beeta e hannde, a haami ndimaangu a waɗɗike, a fortini mo ɗo damal galle ɗo, a noddi wela takkaade, mbiɗa Faatuma Arɗo yummam, jam rentiɗen faa laakara, penana goonga Buubu, Buubu wi mo goonga, mi wooma naarde ɗi tati fuu Buubu Arɗo Gallo, jooni noon miɗo ñaagi ma sabu Allah Nabiijo mum, baaldal, ana tiiɗi sanne, mi bambaaɗo ma du, miɗo yiɗi no daɗɗanoyde ma disaaje ma laakara fade ma warde. A accata kam e yeeweende aduna kay. O ɓami hoddu ndu, o tippi ɗum. Ñaagude Allah gonnooɗo e junngo makko, kanko Gallo Sigañi Maabo, o ɓami, o tippi e ley maayo. O tippi hoddu ndu e ley maayo. O ɓili ndimaangu o, diwdi e makko yuddaare toccoonde ɓoccoonde. O naati e pucci diinaaji. 33, o waddi ɗum e leydi. Gooto yecci, watti mo e leydi. Kanko Gallo Sigañi Maabo, hooti laakara hoddaali e kuddi ñamakala e ñaagotooɓe. Haɓo daɗɗinoyde mo disaaje makko laakara. Kanko Buubu Arɗo Gallo, Amina Gallo, Kuntu Nguuroori Gallo, gorko mo ñaamataa gacce Gallo. Siro, kondo moodi Buubu e kuboro moodi Buubu, kontaka moodi Buubu. O itti ñaagule Allah ɗe kala, o haɓɓi ɗum ana faami e kirke puccu o. O naati e pucci ɗi. O sammini 333, o waddi ɗum e leydi. Gooto yecci waddi mo e leydi. Pucci ɗi kedde mum adondiro e Hamdallahi. Ɗi ngari ɗi pooɗi damal misiide Hamdallahi. Seeku Aamadu wi ɓe caɗee mon ceyi gola. Hono laati, ɓe mbii mo Buubu maayi, oy hono Buubu maayri, ɓe kala ɓe ndeƴƴini. Seeku Aamadu wi ɓe ceyi kolam, hono laati, ɓe mbii Buubu maayi, oy hono Buubu maayri, ɓe kala ɓe ndeƴƴini. O wartiri. Nani haala ka e maɓɓe kasi. O wi ɓe hono laati, ɓe mbi mo Buubu maayi. O wi no Buubu maayri, ɓe kala ɓe ndeƴƴini. Gooto na ana wara caggal. Ana jogii karwaasu mum, ana fiya puccu. Puccu ana ɓama laaci ki, ana fiitoo ɗum. Nde puccu o dawata nde yo mbaaraagu, nde wartata nde hono no mboongu ni. Olo were. Waajo. Koy Seeka ɓoo wi mo naam. Oy accu faa mi wara. Accu faa mi wara. Accu faa mi yotto mi haalen no Buubu maayri. Sabu nde Buubu maayata nde taw min fuu miɗo ndoga. Min yecci caggal de nde felli Buubu. Nde Buubu maayi. O wi Allahu akbar aduna. O mari neɗɗo alijannaaji ɓe mbi mo Seeka kam ko maa ko na hawni. Nde min nanngoyta Buubu arande nde mbiɗa mi o keefeero. Min nanngoyi Buubu, min ngaddi. Buubu murti, mbiɗa min mbaroya Buubu. Min mbaroyi Buubu, min ngarti, a wi min Buubu neɗɗo alijannaaji. Ɗum haawnike min sanne Seeku Aamadu, o wi kulle tati ana e Buubu. To ɗe tawaama e ɓinngel Aadama, natta yiite abada. O wi Buubu fenata, o wi penoowo natta alijanna. O wi Buubu hulata, o wi dofe natta alijanna, sabu dofe annda Allah fey. O wi Buubu zenata, o wi zenoowo natta alijanna fey. O wi Buubu haɗata, o wi kaɗoowo natta alijanna fey. O wi Buubu firtata aadi Allah fey. O wi firtoowo aadi Allah natta alijanna fey. Ɓe mbi Seeka kam ko maakoode na hawni. Ɗo mbiɗa min njaha fuu min njahan. Mo mbiɗa min mbara fuu min mbaran. Nde mbiɗa min immo min immoto, nde mbiɗa min njooɗo min njotto. Anne a tasanike Buubu alijannaaji jooni, ɗum haawnike min sanne. O so tawi oɗon cikkiti ko kaalmi ko, njee tewtoye Buubu e ley yimɓe diina maayɓe ɓe. To njiiti Buubu arɗo galo tan, anndon o keefeero, o naatoowo jahannama. To ndonki mo yiitude e ley yimɓe diina ɓe, anndon o neɗɗo alijannaaji. Ɓe njee ɓe tewtoyi Buubu arɗo galo e ley pucci diina ɗi, ɓe ndonki yiitude Buubu arɗo galo. Ɓe ngati e Seeku Aamadu. Seeku Aamadu yiɗo hono woori ceyi kolam. Ɓe mbi min ndonki yiitude Buubu e ley pucci diina ɗi. O wi ko mbimi on ko ɗum woodi, Buubu e neɗɗo alijannaaji. Anndon ñande beeta e Buubu fini yii aduna beeta e lamru mum. 300 waliw hawri heen. Ɓe ñaaganike mo Allah ko, ɓe ñaagani mo Allah ko, Allah jaɓi ɗum. Buubu sumataa fey. Ɗum meeɗi ɓettaade hakkunde Seeku Aamadu e Buubu arɗo galo. Aamadu Belal Buubu, Saydu Buubu, Aamadu Buubu, Bubakari Hammadi Buubu, hoore bugeeji daande e burwaaɗe, suhurla e daande Hamdu, sahurla e daande Hamdu, kaara Hamaani e daande Hamdu, gorko duɗe e dursooɓe, nebbe e ƴoogooɓe, janaale e juurotooɓe, Hammadi daɗi gooya. Maɗa kana lillahi kana lahum, kala gonanɗo mo o wonanan ɗum. Wallahi won ko ɓettinde hannde waɗi. Ɗon saabi ɓinngel Aadama huunde kala ko fewnata ko ana naftondiri e yimɓe. Kana njuulu, ɗum ka kañum tan hoore mum gollanta. Fay gooto a gollanta ɗum.